bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ɗo gonɗon eno gonirɗon on calminama on juurama on bismama e yewtere mon paamen pamminen moni foof salminama e saaha mo woni o salminago kadi mo ganduɗa taw ko teddugo aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi aadi hakkude men e paamen pamminen yonti e caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yettude jignaɓe ɓe e ñaganade ɗumen nde Allah ɓumnata ƴiyam men kañumen mayɓe julɓe kala en jetti gueno o nde o hokki en fartange tawtorede kadi hande oɗo ñalawma hono no gowɗen ɗum wadde e kala aset huccodirde e bandiraɓeɓe gam ɗowde nde yewtere nde ganduɗa ko paamen pamminen yewtere nde rédaction Pindi Média addanta on e kala yontere tawa kadi kala ko yowiti e actualité ji yontere nde eɗen garta hen dippen hen kadi hano hanniri ni tawa kala saaha kadi eɗen jaada hen e gollidiɓe men kono kadi koɓe ganduɗa machallah mantiniɓe e rédaction Pindi Média e hande noon eɗen gondi e Elhaja Ba Sarr kañum woni banggue men nano wondude Amadou Moussa Anne kamɓe hande garduɗen e ɗe toɓɓe ɗe ganduɗa ko toɓɓe mantiniɗe ɗe gadduɗen gam yewtidde hen e bandiraɓeɓe honon gowɗen ɗum wadde ni tan e kala e saaha toɓɓe men hande noon haade men salmodirde e ɓen ɓe ganduɗa kamen goni ɓe ɗowdaten yewtere nde toɓɓe ɗe ina wayno ko toɓɓe nayyi tawi toɓɓe nayyi ɗe kala ina mantini no hanniri ni tawi toɓɓere hen foof kadi eɗen mbawi rippude hen ɗo ha janggo nde tawno actualité leydi ndi moni fo e oɗo saaha ina andi no tolni donc adi foof eɗen gandi dawrugol hande mo haali actualité la budda kala e dawrugol kono kadi société kadi nanɗo ko adi foof toɓɓere meɗen adande wonata ko nomination e oɗo conseil des ministres woni toɗɗogol ngol ganduɗa teskama e batu jagorɗe ɗe woni kadi vague mo ganduɗa so tawi ko gonga heewi haalaluji e nder yontere nde kono kadi ma en paw hen visite on mo ganduɗa kañum woni politicien faraysenajo hono Jean-Luc Mélenchon mo ganduɗa kañumne ariɗo gam joɗodade e on mo ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗo leydi Sénégal hono Ousmane Sonko tawi kadi kuccodiral mabɓe e jaydiyankoɓe toon to duɗal jaaɓi hattirde kañumne so Allah heewi haalaluji e nder yontere nde ko refti hen ko gartal Amadou Ba ngal ganduɗa kañumne teskama e yontere nde caggal nde foola e ɗiɗo sumgoji lefol laamu ɓennuɗi ɗi guila nden sikki ala ko caggal leydi wonno kono hankkadi artiɗo e nder leydi ndi hande o hol kuccam Amadou Ba e ko nandi hen ma en dippu ɗon kono kadi ma en battidoro ko ganduɗa ne yarde ata no feewi e nder leydi ndi kono kadi ne teska hewde e nder leydi ndi woni accident ji ɗi ɗi ganduɗa heewi e nder leydi ndi kono kadi bonni ko heewi yoɓima ko heewi ko ɗeɗo toɓɓe goni toɓɓe men kono ko adi foof taw en calmodirtu e ɓe ganduɗa kamen goni ɓe gadduɗen ɗo ɓe hono no mbiruɗen ni ko adi foof Amadou Moussa Anne ko kañum heedi junggo men ñaamo Amadou Moussa mi salminima mi salmitimama debbo mo jaare Jammouli Halimata Dia en calmini yeɓoɓe en to goni e nder jokli naywidere nde kala e kuuɓal wideɓe kadi bisimilla e yewtere mabɓe paamen pamminen ko noon a yewnanoma e paamen pamminen min ɓuuri yewnude ɗon haɗa min mboɗo yewnuma no feewi hay so woni hande kam a nonɗi hay so woni aɗan ɗon tan hande kam hay so woni aɗan ɗon tan mboɗo yewnuma Elhaja Ba Sarr mi salminima mi salmitima Hadja Halima mi jarnima no feewi kadi en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi TV teɓe mbawi wonde nde mbawi wonide kala enen ñaago Allah subhanahu wa taala yo rokku en fartague kala ko mbawɗen yewtude e émission no émission wirteni paamen pamminen ko noon taw kadi kamɓe kadi Elhaja mo ganduɗa yimɓe fof kaali wonde yewtere nde aɗa jirwina ɗum no feewi saabu ha yidde politique e hen saahaji kadi no jogortoɗa coftale politique noon aɗa andi ko hunde ko noon tan ko noon ɗum noon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV en jahat tan joni joni o e toɓɓe men ono no mbiruɗen ni tan toɓɓe men gadortoɗen koye conseil des ministres mo ganduɗa yuɓɓinama e ndeɗo yontere e gardugol hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye Amadou Moussa Anne koye ma gadortomi oɗo conseil des ministres en jii hen toɗɗogol ngol ganduɗa machallah woni kadi vague mawɗo saabu noon heewi toɗɗaɓe toɗɗogol ngol noon kadi heewi haalaluji saabu wodino ko heewi ko ganduɗa eɓe kaalino ɗum ha hande taw yiyaka taw eɓe mbaɗi ko way noon wiyede wonde kamɓe kay ɓe mbatta partage du gâteau wiyede wonde kadi ha hande ko yowiti ko e appel à candidature ɗum ɗon foof yiyaka an holno jiiruɗa ngol ɗo toɗɗogol ngol ganduɗa ɓe toɗɗima ɗum surtout e alliéji mabɓe ɗi jarama Halimata ko 52 nomination 52 e conseil des ministres aljuma wimi aljuma alarba jawtuɗo o donc ko ɗum nomination ngaji kewɗi haala no feewi saabu noon mbiɗa sikki addi haala ka noon ko laamiɓe hesɓe ɓe
kono noon yidde wiide Sénégal naaɓe yoɓe dutto caggal seeɗa ene woodi ko wiyete discours politique mo ngannduɗaa ko on discours ƴamowo lefol laamu o ƴamirta aussi hakkillaji yimɓe ɓe donc on discours politique en général o heewani hormede e saaha nde joomum ƴetti pouvoir sabu ko heewi e candidat ji ƴamoɓe lefol laamu wona candidat ji ɗaminnoɗi ene ngara e pouvoir e ɗin ɗon élection ngaji donc jomumen kalata koko weeli yimɓe ɓe kalata koko ganduɗa ene wawa tirde yimɓeɓe fewde mumen voilà justement ko ɗum woni konngol ngol fodde yimɓeɓe fewde mumen beele gotan ɗumen e on ɗon tuma noon joni noon so tawi ɗum waɗi an ko kalanɗa ko foof sa renaki sa ɓuurani moƴƴude hakkille a yejjitat par ce que saaha nde kalanɗa nde wona hunde windade wona hunde gomnude hakkille maɗa jomum so are pouvoir heewi ko yejjidde elleni mbiya gonnoɗo e campagne o wona on dari ɗo hannde donc discours politique hen sahaji ko hunde ganduɗa nde ene acci ene hunde ganduɗa nde ne watte hakkille kono ko hunde ganduɗa nde aussi ene addana neɗɗo o probléme woni ko jiiɗen ɗo henne ko andi discours politique o wonno ko wiide wonde kamɓe soɓe gaari pouvoir ɓe dokkirta neɗɗo o sababude wallinoɓe e campagne walla walliɓe e vote woni ko wiyete ko jomumen gaño walla manam jomumen kabde kadi so tawi pooli mbadda gouverner ensemble andi ɗum ɗon arini ɗo donc noon kono ko jiiɗen ɗo henne ko jiiɗen koko wayli mi sikku ɗum addi haala ka e oɗo saaha saabu sa ƴeewi hokkaɓe poste uji e oɗo alarba ko ɓuuri hen ko hewde ko alliéji ko ɓuuri hen ko hewde aussi ko yimɓe sukaɓe ganduɗa ɓe goni koye nder landa Pastef ka sukaɓe ganduɗa darinoma kabda e mabɓe donc feccere gâteau o nde wawa wasde wode nde woodi déjà ɗum ɗon noon ko ɗum réalité politique sénégalaise ɗum ɗon noon eɗen mbi tan ɓe ganduɗa kañumen goni waɗoɓe dawrugol ɓe yoɓe tinno ɓe ƴeewa ko pulaar wiyata ko deftere yo janggire deftere bandum par ce que ɓennuɓe ko ni mbiyanno walla kaali ko way noon te kormaki ɓeɗon e gaari kaali te puɗɗaki hormade taw en tout cas fuɗɗi yiyede ko donc alay sago yimɓe mbatten hakkillaji no fewi ko noon alay sago yimɓe mbatta hen hakkillaji en tout cas partage gâteau o kam oɗo saaha ina wayno so tawi ɓe mbino ko wona ɗum woni ko wodata ko ina wayno ɗum ɗon fuɗɗima yiyede saabu noon hande o ko heewi e ɓen ɓe ganduɗa kamen goni wallannoɓe ɓe surtout kadi ɓen ɓe ganduɗa kamen goni alliéji ɓurɗi ɗi mantinade ko wayno Aïda Mbodj en hande ko wayno Habib Sy kañumen fof en jii guila nden ha hande e hewɓe ni nana mbiya wonde kamɓe kam holtoɓe goni walla holkoɓe jogori mbar wona pertement wonantaɓe kono ndeke wonkoɓe moftanano e nder ɗum noon Diomaye kamen oɗo saaha Diomaye yo Ousmane Sonko ko wawi hen wonde foof eɓena hen eɓena kadi mbaɗa ko ganduɗa ko noɓe poti lelnirde golle mabɓe ɗe ni eɓena lelnira noon kono noon haaluji ine keewe yimɓe sababude Elhadj Abbas ko kamɓe kalno kamɓe mbino wonde wona wonde neɗɗo o ɓe ballodiri e mabɓe tan so tawi yonti tottirgol poste uji ɗi goto foof heɓat yo yimɓeɓe gandu ɗum Ousmane Sonko e hoore muɗum adima haalde ɗum wi ko wonde hoto hay goto jaggu e hakkille muɗum wonde so tawi toɗɗugol ngol yonti moni foof heɓat ko foti ko hebde ala wona noon yarat kono Elhadj beele cikkuɗa ɗum ɗon hay soɓe kaali ɗum ne Amadou Moussa haali joni ɗum ɗon est ce que ne wawi wonde neɗɗo kadi mo gonduɗa o mo ballodirɗa o mo tampodirɗa o guila nden so yeehi ha a yonti a laamade a laamima a woppi ɗum caggal ɗon ne kadi beele ine amno walla kadi hunde haqqille ne wawi jaggude ɗum Halima a jarama aɗa andi kañum ko konngol ngol wonno ngol manki lelade to banggue to pular ngol ɓuuri lelade ke wolof waxet ay waxet manda so holno haalir ɗum e pular ha lelo ñamtude konngol mum tan kono ko ñamtude konngol mum tan voilà oɗo waxet noon tant que iwane politique meɗen so Allah tout le temps ko ɗum ɗo tan jiten e kala hunde ko kalɗa ko taw an laaɓa en âme et conscience ɓendani ma so yonti a heeɓi ko jinɗa ko duttirɗa caggal ɗum aussi addata ko crédibilité politique mo yimɓe ponno jogade foof o iwat ɗo yes ma yi neɗɗo watta haalde hunde hayso tawi kalɗa ko gonga yimɓe calo jabde par ce que jogoto kulhuli ko kalɗa ko aɗa wawi firtude ɗum jangga walla aɗa wawi artude e kalɗa ko jangga donc on ɗon gunɗon ndimago ngo yimɓe ponno jogade ganduɗa hoore ma hande politique fonno wonde ko arme goto mo ganduɗa ma saɗa hutoro ɗum taw aɗa gonga ni waddu hen gonga ha timma kono malheureusement ɗum ɗon woni ko laataki caggal majjum ɗum ɗo min kam bettani c'est très normal kadi jolfuɓeɓe kamɓe wonno keɓe haali hen ko ɓe jumta alane mbima
e mbiyatma ko magdu fecci yalnade mawɗo amanta maire mawɗo amanta maire aɗa sikki ay ko ɓeeɗo rewnoɓe maɓe en balla fof balliri tan ko Allah tan en balla tan pour yoɓe laaɓa non ballani kañumen balliri ko pour so tawi ɓe dañi hunde kañumen ne keeɓa hen hunde en tout cas mi haalino ɗum ɗo ñanden ɗum ɗon so tawi ko gonga hay soɓe kalino ɗum ne haqqille fotani jaggu ɗum saabu dawrugol kadi wonko waɗata neɗɗo wadde dawrugol gol foof ne andi dawrugol ngol wonko jeeyata sababu tan neɗɗo ne tampa hen piyeɗa hen daña hen probléme aji guila e dumbirɗi hay foof hunde foof nan ɗo e dawrugol ngol donc so tawi kadi an a tampi a ruttima kadi janggo e jaam so jomumen laamima haydara heɓata beele ɗum ma jarata ɗum donc ɗum ɗon kam mboɗo sikki ko haala tan wonno ɗon Ama Moussa haali joni noɓe pooɗiri yimɓeɓe tan ɓe yimɓe mbawa accude e mabɓe hakkillaji no fewi kono ɗum ɗon est ce que ma weeɓ est ce que ma weeɓata réalité politique africaine et sénégalaise ko kañum waɗi imposé systéme gonaɗo andi oɗo gouvernement wi ko anti systéme kono ko fuɗɗi ko fewde joni en jiiɗen ɗo tan ha joni ko jiiɗen ko même systéme systéme 1960 on ha joni woni ɗum ala ko wayli hen haydara c'est à dire que ko systéme continuité mais ko ɓuuri ko hulɓinade ko yimɓe wiyoɓe kañumen ko anti systéme pooɗi systéme en mbaddi hen donc imagine anti systéme so tawi mélange ama so tawi jiiɓodirama ko holko jogoto hokkudema janggo e jaam ɗo kala sénégalais hande o ene foti jogade kulhuli e faisabilité nouveau gouvernement saabu ɗo wonde jaɓɓal ngal ɓe jaɓɓi ngal mataw jiɗɗa wiide par ce que hiyama ko heewi ko ganduɗa kam ɓe mbino ɗo maɓe ɓe mbaɗani an ƴeewa hay wone gollorɗe ɗe ganduɗa ɓe mbino soɓe gari ɓe ittat ha laaɓa ha joni nan ɗen foof nanɗo ha hande kadi kadi wonɓe ganduɗa e DG ji kadi ɓe ganduɗa ha hande nana goni ɗo gonno ɗo nana golla surtout kadi ɗe gollorɗe ɗe ganduɗa ɓe mbino koɓe ittoɓe soɓe gari ɓe guittat kono haɗani koɓe jogori ko jokkude woni ko mbino koɓe guitta weɓirani noon ko ɗum ɗon hay saji ay so tawi en duttima e fannuji goɗɗi hay usugol guura ka ɗeɗo balɗe ko haalate ko eko haaleteno ko en ji wona gotum donc hunde no haaldeteno ni peut être noɓe cikkirtuno no weeɓirno ni wona noon tan weeɓiri kam ɓuurimi jaggude hakkillam keɓe mbiyanno ko tan ko eɓe nadde nder suudu ko ɗum par ce que nanda ko wonno nder suudu donc keɓe kalano ko bawol eɓe cuwannade nder suudu eɓe naati eɓe jii réalité ɓe gandi réalité ji ɗi vraiment ko hunde ganduɗa wona weeɓore no fewi joni so ruttinade jafɗa tan e nguuru ka kamɓe eɓe cikkanno si ɓe jettima tan ɓe ustat pour uttude ɗumen ene weeɓi eɓe guittat mais ɓe tawi ko wawa wonde hay lamɗo gonnoɗo ɗo nde ittande ɗum ko wattidi ko ƴettata ke gafekke état en waɗa subventionné pour wawa ɗumen mais wona kam commerçant ƴi en tout cas ko ɓe kaali kamɓe koye mabɓe ni ɓe kaali so tawi koto banggue guura ka kam ko ganduɗa a jeeya ka jiggoytoɗo so tawi ko jiggortoɗa ko kañumen mbaɗata imposé so tawi a wi aɗa usta ɗum ɗon so renaki ko caɗele gonata ɓennen payene toɓɓere men ɗimmere nde toɓɓere men ɗimmere Elage Ba Sarr ko jillu o lundiɗo mo ganduɗa ko mantiniɗo haaloluji ɗi keewi Jean-Luc Mélenchon mo ganduɗa kañum ɗeɗo balɗe foof nan ɗo en ji jokkodiral makko e Ousmane Sonko hanki tawi hande arani hande o e ɓenen ɗum jokki kadi kanko neɗɗo fof ne andi ko lundiɗo mo ganduɗa ko lundiɗo mantiniɗo to Dowla Faraysa hande o ari ɓe kaali e toɓɓe kewɗe kanko e on hoorejo jagorɗe o holno jiiruɗa garal makko ɗo ha e kuccodiral mabɓe e jandiyankoɓe aɗa andi c'est très normal ni ɓe kanko ara ɗoyta par ce que kanko e Ousmane en walla kanko e régime kesso garɗo ene wayno sa ƴeewi au fond tawata kamɓe jiiɗi jaɓɓal par ce que jaɓɓal mabɓe eɓe addaniɓe ko jiiɗi jaɓɓal woni kamɓe keɓe lulndiɓe goo mais également kala ko ari haqqillaji walla kala ko ari ɗum ɗo ɗi eɓe jiiɗi haalde kamɓe eɓe jogui prérogative tan kamɓe ɓe galna ɗum manam ɓe ngala ndo ɓe ngala ndo jasinta hen so ɓe gari tan ɓe pawɗa ɗum e tabal ɓe kaala hen min kam pour min mbiɗa yiiye wonde garangal makko ɗo pour ƴewdirde Ousmane Sonko ene ko c'est normal kono noon won ɗum won kam ganduɗa hoorema kam vraiment so Allah mbeɗa manki jaɓɓidirde mabɓe e ɗin ɗon fannuji sababu kulhuli mbeɗa jogui kulhuli mawɗe wonde ko ganduɗa hoorema ene ɓurno salede ɗo e leydi men ndi a faami hande so renaki wonti jiiɓoyde haqqillaji meɗen est ce que en hankkadi goto fof watti wiide est ce que ɗum ɗo jogirani artude woni ko ganduɗa hoorema ala haali affaire gorkati debbati kalteɗo e nder ɗum ɗo enen gandi kam Sénégal kam meeɗa wadde ɗum opté hayso tawi wonanno ɗo gotel laamuji men kam vraiment en ko salinoɓe ɗum ha e batte ɗiɗo wonnoɗo ɗo
woni président Macky Sall en jii guiɗo Barack Obama ardi ɗo e woɓɓe arnoɓe ɗo kala garɗo addi kanɗon haal a faami kanko o wiyata tan ko hannde Sénégal parani pour ɗumin de parani taw kanko ko noon hewno wiide kono en donki yiide ɓeeɗo ɓe ngannduɗa hoore ma ko kañumen hanki kaɓorno surtout en jii élection ngaji législative ɓennuɗoyde ala fof ke mbaɗa étiqueté ɓennoɓe ngannduɗa kañumen gonnoɗoyde wiide ɗumen ko kañumen ko goni ke yeyde wadde goni ke wadde promouvoir ko ngannduɗa hoore ma ko ɗum woni affaire gorgati debbati hannde noon ko kamɓe kadi ngannduɗa hoore ma cali leɓɓi tan yimɓe aɗa min joni en welanno kam so on ari wi e wonde min noon mbiɗa yiɗi ɓeɗo keɓa ndimagu men ɗo e leydi moɗon kanko Ousmane Sonko surtout o daro o wi e wonde tati même ta jeegom holko wi laaɓani laaɓani Amadou Moussa mi ara ma ɗon e tugnade e haala Ousmane Sonko kuccodiral mabɓe e janiyankoɓe kanko e on lundiɗo dowla France holno jiruɗa ɗum so tawi a tugnima e konnguli makko holno jiruɗa jabowol makko ngol bon haɗam taw arde d' abord e haala ka Halimata mi moƴƴi laɓɓitine seeɗa Jean-Luc Mélenchon holi kanko taw fo yimɓe ganda ɗum ko adi keɗen kaala ko addimo ɗo hen e Sénégal hélas jubbi hen seeɗa woni cihlagal makko e Ousmane Sonko nde ɓe gonno kamɓe ɗiɗi fof opposant ji Sonko ari pouvoir kanko haaji ɗon woni hedde opposition ko gauche radical gauche radical noon sa nani ɗum ko neɗɗo mo ganduɗa o kañum yaadani e laamu naam ɗum ne woodi ko opposant wiyete mais o yaadani e laamu ha paari o sowti kadi o yaadani e laamu c'est à dire o yaari banggue nano o ɓeydi kadi yaarude banggue nano donc on radicalisme ɓeydi tekkude kalko France sali kalko France jaaɓi kanko mo sali ɗum woni ɗum addi radical o joni noon ko militant mo ganduɗa gandaɗo woni daranade fodde gorkati debbati en walla debbati gorkati en woni ko wiyete homosexualité walla LGBT ko neɗɗo ko kanko woni député gadiɗo windude texte mo ganduɗa o faari ɗum koye président assemblée nationale française wonde yo wat légaliser homosexualité e nder aduna o non seulement tan e France donc ko on ɗon noon woni sehil Ousmane Sonko guila Ousmane Sonko ene woni e caɗele ɗo e nder leydi ndi kanko kadi adino darade wonde o nangorani leader mo landa Pastef o joni noon Allah waɗi ɓeɗo gaare pouvoir invité mo yo ar ɓe jindira kono ko hunde ganduɗa nde no manam no ɗum yarini min ko ɗum woni ko haymi par ce que c'est comme si que Jean-Luc Mélenchon ko kañum woni président de la République française c'est à dire noɓe jarini UCAD noɓe mbaɗiri ni hunde nde no wiyatano no mbaɗiri ɗum médiatisé ni e noɓe invitiri yimɓe no comme no étudiant ɗi gari heɗa discours maɓɓe ni c'est comme si way comme no ko Jean-Luc Mélenchon hande kañum ardi France te ko simple opposant joni noon fonno wonde ko so tawi a invité opposant laawol ngol ko wi ko ya wadde mum tête à tête hay ɗum ko à huis clos foti wonde kala kalɗo noon so mbaɗi déclaré e on saaha winde yaltine e presse mais waɗi ɗum médiatisé hono ni min to banggam ɓurti kadi ene yaha ha cikka wonde ne elle gouvernement o ɓe cikkata ha joni ɓe goni koto banggue opposition ɓe mbayi kono lundiɓe ni eyyi te ɗum ɗon vraiment ko hunde fonde yurnitede heddi konngudi kalaɗi ɗi o konngudi kulɓiniɗi kono mi waɗa rassuré élage alhaali debbati gorkati ɗo e nder leydi Sénégal e o saaha wona hunde ɓennore hayso tawi gouvernement en place walla bawɗo arde foof jaɓini waɗa ɗum manam waɗa ɗum légalisé ɗo e nder leydi ndi ko toɓɓere nde wawa yawtude par ce que diine leydi ndi par ce que aada leydi ndi par ce que fina tawa leydi ndi eyyi kono noon momdemo nde ko Jean-Luc Mélenchon haali ko ɗum ene adda ene jiiɓa hakkille kala ɓiɗɗo Sénégal najo ɗum ko c'est normal par ce que e tugnade konngudi makko ɗi wadde firti ko par ce que adano wiyanno wonnen ko gouvernement Macky Sall o woni koye liggade pour wadde légaliser homosexualité ko ɗum kadi ko ɗum ɓe mbaɗirno campagne élection ngaji législative 2022 mi sikki Sénégal naɓe jejjitani ɗum ɓoyani donc so tawi ko même personne aussi arti en wi wonde mamin gère ɗum manam ma Sénégal gère ɗum à sa façon ko neɗɗo momɗo haala ka kadi ɗum ko ɗum erreur communication wonande kanko leader landa Pastef o wonande kanko horejo jagorɗo Sénégal en tout cas kanko nde o haalata nde horo distin leader landa Pastef o par ce que nde o haalata nde sa ƴeewi oɗo conférence de presse kanko Ousmane Sonko o jooɗaki toon en tant que horejo jagorɗo e wiide makko par ce que nde o haali nde o wi ko min en tant que horejo landa Pastef firti ko ay ko mbiɗa ko ha hande kamɓe réalité moɓe goni o kamɓe ha hande wayata kono comme si c'était kene ɓe gonani e pouvoir o ni par ce que hande o so tawi o woni e hoorejo landa Pastef ni horo yejjit
Pastef ko kañum woni landa joguiɗo laamu ngu wadde firti ko to banggue lundiɗo to ɓe gona lundiɓe kadi haala makko Amadou Moussa beele no haaldi ni ko momde no wiiri ni par ce que wi ko hay goto waɗata imposé sénégalais ji e wadde o haali ɗum ni haw haali e konngol oɗo question ko onon ɗiɗo fof e konngol jolfo o wi affaire goor jiguen hay goto watta ɗum imposé ɓiɓɓe leydi ndi beele ɗon ko wayno ɗiɗon konnguɗi momde nan ɗon walla réellement ɗum ɗon par ce que hande o sa ƴeewi c'est vrai noon ko manipulation ngaji ɗi ne keewi kono sa ƴeewi hay yimɓe makko ɓe andi hande o manipulation ne heewe leydi ndi heɗɓe to makko ɓe nanguiri ɗum ko banggue positif ɓe nanguira ɗum négatif par ce que sa ƴeewi yimɓe makko ɓe ni nana mbiya ahan kanko de o momani o haali o yeehi jusqu'au bout par ce que hay on garnoɗo kañum e hoore muɗum ko kersuɗo addi haala ka Halimar ko neɗɗo wona min probléme wona konngol ngol mais ko andude Jean-Luc Mélenchon wonde ɗum militant mo ganduɗa ko militant dariniɗo debbati gorkati hakkeji debbati gorkati en on so tawi ari leydi wani no Sénégal te kadi jomum wonani pouvoir ko opposant ko simple cihlagal tan woni hakkude men ara nanggorano kam e sahade gonnomi e caɗele joni mi natti wonde caɗele mi invite ma gara kadi eto jomumen mbaɗoyto yewtere nde ko étudiant ji gon toon c'est à dire sukaɓe ko avenir Sénégal janggo woni toon haala ɗin ɗon konnguɗi e ɗen ɗon kelli vraiment ne hulɓini joni noon o fonno wonde position makko nde fonno wonde ferme min pouram min hay ko wiyete Macky Sall nde jaborno Barack Obama nde ende yano ɗo ende Belgique nde yano ɗo France ha nde jabto ɗum ɗon fof wonani jaabuji ferme en tant que ardiɓe leydi Sénégal c'est à dire ko manam question homosexualité ɓe potano hokkude hay goto e aduna o mbimi en mbawa jabde ɗum de e leydi ndi ganduɗa 95% ɗi ko wona ɗum ni jimmi wiide ko c'est à dire ko hunde ganduɗa nde ko hunde fonde tarede neɗɗo o ko wawi wonde foof so ummi banggue goɗɗo ari Sénégal wonde ko o yaltinde konngol ni wonde haal ɗum ɗon e yesso étudiant ji walla haal ɗum e yesso presse sénégalaise ɗum ko hunde par ce que waɗi ɗum noon ko waɗi ɗum kene moome ha joni donc noon kamɓe laamiɓe adana ɓe laamiɓe joni ɓe foof pour wonde fermé on ɗon fon kala moɓe jiwrita yooɓe gandu nden toɓɓere minen ɗum ɗon wawa amnade leydi amen donc min jiiɗa ɗum ɗon sacte ni hayno an miijoma hen ko peut être so ɓen mbaɗi bousculé walla so ñoƴƴi tan ene gasat par ce que aɗa andi min ko kurhul jogui men woni comme par exemple min mbeɗa wawi wiide président Macky Sall haala kaɗo are muɗum holliti carrément wi tawi min mbeɗen ɗo mi anda ɗum waɗa taw caggalam de mi tawi mbeɗen ɗo ɗum watta ɗo mais kanko Ousmane min pour min j'attendais à ce que o wiye e wonde min Ousmane Sonko kaɓornoɗo ɗum ɗo guila ko ɓooyi ɗum sa addi ɗum ɗo yo hokku kaɗo haala yo hokku woto adda ɗum ɗo kaɗo haala yo hokku woto ara ɗo par ce que minen min ganda ɗum c'est ça ɗum fonno wonde ɗum kadi ma waɗen rassuré yimɓe en tout cas ko adduno dogen ko sako dartoɗen ko ɗum woni probléme o ala ko adduno dogen saka dartoɗen joni noon tawde woni koɓe sehilaɓe peut être mbawno yarude fannuji goɗɗi walla banggueji goɗɗi taw marayani ko wi kanko jaafoɗa kanko Mélenchon o wi wonde omo ɗamini walla mo jogui jort ɗo e balɗe garoje wiyani lebbi walla duuɓi ɗo e balɗe garoje ma député ji Sénégal naɓe joga hakkille wodde ngal ɗon kuulal lawɗino homosexualité nder leydi Sénégal kanko wi noon hanki discours makko en tout cas on kam waɗɗum ko jomum nana momanen et puis no hokke damal par ce que aɗa andi kokoɓe mbiyata ko tan ko pular heewi wiide ko so tawi debbo gorko tawima aɗa una guerte ɗon ko hakkude laañe a wima ko ɗum ɗo woni a jalani ɗum a jubbi a totti ɗum a hokki ɗum damal no ardi kono so tawi wima ko unata ko woni a wi ɗum naggam a ƴattima ɓe jaafo janggo e arewi ɗo boni janggo e jaam firti ka uddani ɗum damal ngal janggo e jaam taroto kono sa jaali a wi ɗum aha min kay ko unami ko naggam o a jubbi ko guerte unami ɗo a jubbi a totti ɗum nda mere hen a hokki ɗum damal ɗum so tawi koko wayno Amadou Moussa en nani ɗum ɗon wadde ala ko addi dogen saka dartoɗen ɗum ɗon en ɓendat nden toɓɓere men tataɓire ko alhaali gartugol Amadou Ba mo ganduɗa kañum wonno candidat ɓen ɓe ganduɗa kamen woni kawtal Benno Bokk Yakar e ɗiɗo sumgoji ɗi ganduɗa ko kañum woni ɓennude ha Bassirou Diomaye Faye foolimo hen e Polgu Diagngu kanko Amadou Ba noon Amadou Moussa caggal ɗiɗo dumunnaji foof ko caggal leydi o wonno o arti
o artidi eɗen mbawi wiide e sembe sa ƴeewi ko jaɓɓimo to dingral laaɗi diwoje to machallah ko diɗɗal payodingal kono noon haalaluji ine keewi beele ko pero lawol makko walla ko jokko wondude APR e wambade e caggal président Macky Sall ɗum ɗon foof ko namde ɗe ganduɗa keewi e ɗeɗo balɗe e nder yontere nde e rendo ngo an hol yiyande ma e nden toɓɓere yiyandam e banggue gartal Amadou Ba ko adi foof ko leader de l'opposition sénégalaise arti par ce que constitution leydi ndi holliri wonde kala gonɗo deuxiéme e sumgoji batindiɗi élection présidentielle ko kañum woni opposant numéro 1 ɗum hankkadin ko Allah hokkimi ɗum ɗo ha élection ngaji 2025 2029 so tawi ɓe nani 2025 kay ande so jooma e nanima walla Sonko 2029 donc kanko 2025 no yaadu élection ngaji yo jaani pour les par Sénégal hankini régli question ngaji keewɗi régli question ngaji no wiyetno 3e mandat donc réglama question ngaji aussi 5 ans donc enen ɗawini sumgoji garoji ko probléme wona toon probléme o ko hunde manque famnade hélas kañum ko ɗum yiiloto an ko ɗum ɓuranma Amadou Sa jokku non hélas hunde famni par ce que il faut kadi jiren kadi gouvernement o ɗo koɓe jooɗi wona an taw hay lebbi ɗi taw moƴƴi donc noon yo gacce mbaɗa déroulé no moƴƴi Amadou Ba ko kañum woni opposant numéro 1 hande nder leydi Sénégal soit o heddo e APR e Benno Bokk Yakar walla o waɗa créé mouvement makko banggue walla parti makko banggue kono min so tawi ko min eko jiimi eko coynimi jiimi ko Amadou Ba koko foti berade fera lawol mum o fera lawol makko par ce que ko ɗum logique o yiiɗi holko saabi ɗum ko rewi ɗo ko heewi haaluɗi ɗi keewi te kamɓe ɗiɗo les principal concernés hay goto maɓɓe haalan taw kanko Amadou Ba e kanko Macky Sall kono noon ko ɓuuri holliri Amadou Moussa joni noon deƴƴere noon wonno juurata tan wonno juutirta hakkillaji ne gandi wonko ɓawle kosam hen joni noon ɓe kalana ɓen deƴƴi wonko niɓɓiɗi hen wonko laaɓani hen wawi laɓɓinde hen tan Amadou Ba oɗo sakare logique o no yiɗiri ni tan ko waɗa parti makko walla mouvement makko o hankkino o feliti yarude banggue saabu sa yi ɓe keeɓi ɗeɗo caɗele ko sumgo makko ngo wonde yo won candidat e élection ngaji 2024 ɗi addi ganumma addi peccor addi pododiral addi luural hay nimsa joloyi hen addi nimsa aussi par ce que yimɓe ɓaɗiɓe ɓe wonno jiiri ɓaɗiɓe Macky Sall ɓe wonno jiiri addi haaluji jabodiral ngo ganduɗa ngal ko direct e wonde indirect donc kanko hande o jojjiɗo tan ko fina subaka goto o huccite Sénégal naɓɓe o andinaɓe wonde ne kanko de ko parti makko naggam o darni ɗum walla mouvement makko naggam o darni ɗum e on saaha o fera lawol makko ƴeewa après o yaha dardude Allah noon o dardoya Allah hélas an beele ko noon jiruɗa Amadou Ba hande o logique o tan ko yo fer lawol muɗum yaha wi que gueɗe ɗe no jirani aɗa andi min mbeɗa wasi yadude o fer lawol makko eyyi par ce que so feri lawol makko tan suɓurantinnaɗo feññinata ko wiyete ko hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗi keɓe deƴƴi ko e feññinata ɗum wayata kono ko wiyete ko tan kono hélas ɗum kay ɗum hankkadi ala ko watte hen ɗum ɗo ɗum kay ala ko fof fatmi jofno rek politique wona diine no wawi ɓe mbiyatni politique wona diine c'est ça mais min ɗesata wayde yam so kala mbo feri wayata kono wayata kono ko waajo joguinoɗo jawdi tan homo jeyndi jawdi tan woppi uggol ɗum jirata ɗum pourquoi eyyi c'est à dire kanko Amadou Ba hande min sinnomi wonno place makko d' abord o heddote parti APR par ce que Amadou Ba c'est vrai o waɗi politique bien avant APR ken hélas joɗade lahal kadi ha jungo ma ficce ne hawni seeɗa de e dimu fatmami ar non wona ficcede ay wonko neɗɗo wonko ganduɗa hoorema ko neɗɗo omo jeeyi peccite omo jogui gueɗe c'est vrai aɗa jogui ndimago ma ko an jeen hoorema wonko ndenduɗa yimɓe so yimɓe gaari onon poɗɗum feccude wonko yimɓe jeeyi so gaari poɗɗa ko tottude ɗumen ha laaɓa ko yimɓe jeeyi ko tottude ɗumen ha laaɓa ko ndenduɗon ko pecce mais ko janɗa ko hoorema woni an jeeyi ɗum ɗon woni ndimago ma mais hande ɗo tolɗen ɗo e politique o hande Amadou Ba min de e yiyannam min o wondi e pouvoir o Benno Bokk Yakar fof en gembima o ronki ɗo e Dakar tan o ronki fiide so fettima so nekk so kaldo kono beele Benno Bokk Yakar fof ne gembimo hélas ɗo so Benno Bokk Yakar gembanomo 30% maranda 37% oɗo mboɗen oɗo 35% manda oɗo 35% mboɗen afami wona kanko saabu kanko kay ko fief makko nan ɗo parcelle en tout cas mais ɗo e parcelle ko piyaɗo ɗo haw jaggue ɓoggol en tout cas haala hakkude Amadou Ba e président Macky Sall kam waɗantuno Amadou Ba
o heddot hen aɗen Sénégal naɓe en jiiɗi gueɗel gotel comme par exemple ay président Macky Sall ɗo ndi wona yimɓe foof tikkinimo ɗoyte yimɓe foof tikkinini ɗo président Macky Sall yo yalta PDS yo woppu PDS way o PDS ko ɗum nin tam holko jarnimo mais nde yeehi nde ha sisi sénégalais wa yaawi ko yurmade par ce que yurmoto voilà mais ɗo joni kanko so ƴetti bagage makko tan o yeehi yi en tout cas ɗo so labde yimɓe to andude yo yimɓe to andude kuuɗe yo acca yimɓe ganda kuuɗe président cameraman men nana wiya en hojomaji men en nana doga dartaki nde ɗo toɓɓere so tawi en ndewi ɗum eɗen mbawi ɓoyde hen saabu ko kalta ɗo ho kam min en jaadani hen kono noon hojomaji meɗen ko jaaɗi gaynirten koye ɗi accident ji ɗi ganduɗa keewi e ɗeɗo balɗe accident ji ɗi no kewiri ni Amadou Moussa ɓurti tengti kadi e caɗele kalateɗe ɗe ko caɗele tataji ɗi tataji ɗi haalaluji men nana haale caɗele werlaji ɗi nana haale caɗele goɗɗe gonka yimɓeɓe e foof nani hen ɗiɗo accident ji noon eɗen gandi saaha e saaha foof kala nde ɗi garti tan ina heewi reggodirde accident ji sa ƴeewi guila oɗo accident fuɗɗi to Koungheul to ha hande accident ji ɗi ko deggodirɗi hande o noon yeehi ha wonti e nder Dakar e nder reedu Dakar walla e nder ɓerde Dakar ko hen accident ji ɗi saabu sa ƴeewi won tataji ɗi ɗi ganduɗa 38 o e 44 o foof no yarini ha pittali keddima hen holno jiiruɗa ka ɗon gonka Amadou Moussa bisiki gila accident yamon ha fewde accident hecci hen ko sa ƴeewi waɗi hedde 16 accident e nder presque libbi ɗiɗi mankuɗi ko limore hewde te kadi accident fof kadi ko famde fof fittande ne heddo hen tigui to banggue tataji ɗi min cikkumi il faut état laamu ngu waɗa ko wiyete ko privilégié ko wiyete ko visite technique par ce que visite technique ne manki ɗo ɗum koto banggue autoji ɗi c' est à dire nayugol autoji ɗi walla bongol autoji ɗi et en même temps aussi keewede yimɓe watteɓe hen ɗi e kadi to banggue wasde hormade code de la route ɗon hen jeeya par ce que somi ƴeewi accident ji mbaɗoy ɗo e Dakar ɗi foof motoji ɗi ne mbaɗa hen impliqué soit ɓe jurnito keewede motoji ɗi holno ustira walla soit ɓe ƴeewa goɗɗum ko mbawi vraiment so banggue sensibilisation walla to banggue vraiment wawnude yimɓeɓe wadde ɓe imposé hunde ha yimɓe jalta e oɗo situation par ce que hulɓinima hande halima a tintara waɗini aɗa wiyaɗa ɓenda tan ha moto wirtoma oto ne ko noon mbiya aɗa rewa garan tan ha moto e ɓirtoma motoji ɗi pour maɓe kamɓe le doruɓe cikkanmaro koɓe potani darade kamɓe ɓe cikka kamɓe soɓe gummima tan ko yooɓe jettoyo te laaɓi ɗi ko dendaɗe yimɓe ne hen doga otoji ne hen doga motoji ne hen doga goɗɗum e goɗɗum sarta ene hen doga wadde firtini ko sensibilisation e ɓe ƴeewa aussi holno yimɓeɓe holno joomen motoji en ɓe holno keɓirta ɗi motoji par ce que hande a wayata joomum ne yarɗo koye walla jogui janggo e jaam ha joomum jeyani jogui moto ne jooli hen te aɗa yiya laaɓade joomma oɗo wawmo taw joni noon neɗɗo so hokkama moto yo janggo ɗum e dow kallu baɗɗo autoji baɗɗo motoji jibinan musiba iddi noon ko laamu kesu ngu ne foti daranade ɓe cakka peeje par ce que ko ɗum probléme Sénégal haalimata accident ko ɗum probléme Sénégal laamu dewɗuɗi foof yeehi joomum yeehi ɗo en ha ari ha yeehi ronki reglude probléme ronki reglude en tout cas yeehi ha wiya wonde mbete laamu ngu hankkadi koko ronkani ɗiɗo laabi caɗele accident ji ɗi walla ɓen ɓe ganduɗa kamen goni dilloɓe fanno beele laamu ngu hankkadi kattanɗe muɗum gasane oɗon fan to banggue motoji ɗi mi ɓeyda hen tan kalta ko Amadou Moussa motoji ɗi jiyata ko aɗa yiya aɗa wone e kallu aɗa yiiɗi ɓennude aɗa yiiɗi taccirde oto o hokkuma mbiya aɗa taccira sa renaki sa wattani hakkille tan moto o rondoɗoma nawma donc ɗum ko caɗele ɗe ganduɗa ko ɗe guurɗen par ce que ko hunde ganduɗa eɗen pawi hen guite meɗen hélas holno jiiruɗa accident ji ɗi e morlal jiire tan beele gonka ka ñande ne haali ɗo a wi wonde tawi eɗen kalɗo accident ji mbiɗa ko wonde hayso tawi peeje daɗɗamane so tawi gonka ka ɗo ko kañum jogui ɗen ɗum ɗo wawata iwde ɗon tan jinnomi artude ɗum jikkuji tawi tan en mbaylani jikkuji ala fof ko wawi gasde goo min cikkimi kala totaɗo oto sa totama oto tan déjà ɓernde ma ɓaɗoyi comme goudron ƴeew chauffeur ɓe no mbaddata kañum e koye men tan ne mbaddata taxi ɗi dokkata hay goto rokkata hay goto rokkata goɗɗo hay so tawi comme par exemple code de la route oɗo ko yamirma an yawat ni hay goto rokkata hay goto donc on ko probléme goɗɗo kadi ko ɗum pour min ko ɗum probléme partagé quoi manam société o nen nder hen wonɓe autoji nen nder hen wonɓe e laamu ngu nen hen kamɓe foof mbaɗi kamɓe kowi ko gandanɗa hoore ma ko ɗum ɗon woni accident ji hande mbaɗoɗi mi yiiɗi no toñde seeɗa mbi jogornomi wiide e won est ce que wona boluji konguirnoɗi
ko kañumen gone alay sagoron ma ngara on fonno elal walla ala en tout cas mboɗen tan an Halima mi nanin ɗeɗo balɗe aussi kamɓe ɓe gandi tataji hay tataji ɓe gandi koko nayi ay presque en heewi accident baɗɗi tataji maɓɓe eɓe gandi koko nayi kamɓe aftu ɓe kolliti e won ɓoyan koɓe kolliti e won e mayirde hitande maɓe mbaylu tataji en tout cas maɓe mbaylu so tawi ɓe mbayline gaddine te jikkuji hay soɓe mbayline mi haalanma a yimɓeɓe koyemumen ayno mbiɗani no wini yimɓeɓe koye mumen Amadou Moussa alay saago mbaylo saabu sa ƴeewi ayi dognoɓe tataji ɓe ko sukaɓe tokosɓe sukaɓe tokosɓe ɓe te ko ɓe jeeyodirta ko min mi anda ko wulde ƴiƴam mi anda mi ronki andude koɓe jeeyodirta ƴewra ko ƴeew tataji ɗi joni jiya tataji ɗi ɗi ganduɗa ko même ligne tawa kanji ndendi ligne jiya eɓe diddodira eɓe mbadda dandu ɗum ɗon foof ko probléme aji ɗi ganduɗa ko poɗɗi réglé merci ki Halimata alay saago yimɗi to e formation ay sa ƴeewi ko wayno bisuji Dakar Dem Dikk ɓe ngala on probléme ɓen kadi ɓe gaccata lawol ko lawol tan men ndewata kadi hayso ɓe daro a famat vraiment ko professionnel goni ɗo e ɗum waɗi noon tataɗi noon ɗum ɗon noon pour ɗum wooda alay saago transport public o heddo e juuɗe laamu ngu wasa wonde privé ɗum waɗi a yiyata accident mi wiyani heewani ɗum jiiɗa accident Dakar Dem Dikk ay oɗo population aussi nan hen ay comme par exemple auto ji ko ndedirat ko so a ñalam goto tan so tawi tan auto waɗi ni tan wino dépasse kineɓe fof mbi jippota kileɓe fof konganeɓe an sa wone ɗum ɗo aɗani sofraɓe ko gañat aɗani koɓe gañata minen kam komin joloɓe tataji min ngala taw otoji ay aɗani koɓe gañata ɓe gañata ko kaala chauffeur añi foof ko gonɗo e nder oto wiide ɗum hayso ka wi ɗum tan ustu radio ma wonti sa renaki ɓeydata aduna o fof ne nana ala noon ko haali dogru sees aɗani ɗum waɗi wiide so tawi mbiɗa haala ɗum ɗon jiɗmi wiide joni comme par exemple enen joloɓe e tataji hay enen hen ay joni sa wi joomum aɗa wi joomum yo waññil sa radio bi walla waɗni kineneɓe mbiyatma bayil responsabilité wadde ko denɗa ɗo kadi ɗum waɗata caɗele ɗe réglude ɗum ɗo e Sénégal weeɓata ɗum noon hojomaji meɗen koko gasi ha laaɓi wayno e morlal jiiri jarama mi weltima bandiraɓeɓe a jarama nene ɗo ngo mi yetti mi salmini aussi Elage Abbas noon joni calminta Elage hay min ko joni calmintuma ah bon onon ɗiɗo oɗon ɗon tan coso oɗon jalaw ko fonno fuɗɗirede ɗo ko ɗo min guddi wonna kanko ɗo c'est ça jaja kay so ɗoyiri noon jaja kam no ɗoyiri ni kañum kam salminani joni aywa donc en beltinima bandiraɓeɓe bon e sikkude aussi ko haala ko ɗum walla ko dañƴen ko tonngude vraiment ko ɗum woni ko mbiyanɗen ko nan tan ko pamɗen ko ɗum pamminɗen tawi ko noon ko noon Allah jarama Elage Abbas Sarr Amadou Moussa an annene kon noon vraiment on beltanama no feewi saabu ko yiɗano ko on jaltini ɗum machallah en jetti en jarni noon ɓen ɓe ganduɗa kamen goni yeeɓiyankoɓe meɗen ɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV tengti ɓe ganduɗa ko kañumen gacci hakkillaji men no feewi e yewtere men paamen pamminen saabu sa ƴeewi wonɓe ganduɗa hayso tawi yewtere nde arani gonata koye wadde message uji ko jaggi on donc firti ko eɓe mbatti hen hakkillaji mabɓe no feewi kala hen noon ko tata ɗo en ñaguima yafuya ko rewi hen lawol yoɓe gandu koto jomiraɗo en jetti en jarni dendagal yimɓe galle o mawɓe galle ɓe ha e gollotoɓe ɓe kono kadi en jetti en jarni Djiby Dieng to banggue caméra to banggue montage en jetti Ali Fall en jetti yeeɓiyankoɓe no feewi en jettoon mo ganduɗa woodi koɗo fuɗɗi kono ala ɗo haaɗi aadi men e paamen pamminen so hawri e welede Allah ko aset paaɗo ɗo e nden enen fof en gone jaam on jarama